yeeɓiyankoɓe Ayaw Pili TV suway mawɗo debbo e gorko on calminama calminali needi e calminali teddugal calminali uurɗi gummiɗe ɓerɗe yiɗɓe moon faade man onon yiɗɓe amen ken gootum enen jiidi yumma jiidi baaba ndendi anniye fanda e kuccam yewtere men paamen pamminen nde ganduɗa no ɗowanno ɗum meñumen sel men Alaji Abba Sarr hande o noon mboɗo andi omona hakkude jeewo e lembel o guila o yeehi mawlud ene wawi noon taw mawlud o gasani saabu abo mawlud o ne wawi judde elle mawlud o gasani ha joni so tawi ko mawlud o yano kay mawlama innama kadi kay o gayni ala won nokkuji ko ñande mawlande ha arta wona kadi ko ha arta ɗum woni mawlama innama ko ha artoya kadi ne woodi ɗum wonti goɗɗum ala wonko woni dow mum yo haal ala Abba sen calminimo kanko wowno ɗowde nde ɗo yewtere kono ma en eto lomtade mo hay sen mbawa toka yimɓeɓe ene cohli famde monument baɗɗo o saabu Allah waɗi lelo communication ka jultoynoɗo anena ɓoyin toon seeɗa ɗum ko saabi ɗum monument o ko sifa hen ko jiiɗa hen sifaji mum ko wona ɗum kadi en gandi liberté provisoire mo ganduɗa on mo ganduɗa ko Farba Ngom namdinoma ɗum na wayno koko sallana ha joni kono ɗum ko sen gartima e ngar e mawɗo Bocar Samba Jeew walla Bocar Samba Jeeyi mo ganduɗa kadi yalti jaltangal mum ko ɓoyani ko no haala caɗele hakkude mum e banque toɓɓe goɗɗe jaltoje e nder hen ko salminde bandiraɓe e juwadeɓe yettudeɓe jettoje ɗiɗo fuɗɗima laɗo haadi noon toka hande mbaɗa kono gommiɗo Dubaï walla Arabie Saoudite konngol ne yeeso ma calmina bandiraɓe e tokara mi salmitamam mi juurimam mi weltanimam e ko Dubaï gummimi ɗum kam sa andan ɗum ganda ɗum kadi mo andan ɗum fof yo andu ɗum jano Dubaï mi arti kono mi addani ko jolfo mbiyata ko sarice o ganduɗa kellem e komi ɗaminiɗo sarice wona ɗum fota e made ɗanniɗo de komi ɗaminiɗo sarice so jaajima waɗata ko addi en calmini hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe no mbiɗa ni musidɗo Abba Sarr janoɗo jultoyde mawlud enen fof en jeehino kono en garti e dow jaam ko adi fof kam ko duwodirde e bandiraɓe saabu eɗen jogui yimɓe meɗen ɗiɗo ɓe gandanɗa hono maɗa ɓe ussora ɗen hono mawni meɗen biyeteɗo Sarr Abdoulel ɓurɗo andirede Luuku Sarr cankiɗo to Nouakchott e birnoyaɗo to Wocci ñande talata nde wirna toon to cuuɗi meɗen Wocci eɗen duwono dendagal galle o kala ɓesgu komenaɓe e ɓesgu sarankoɓe e kuuɓal eɗen duwono ɗumen walalde rewo e worgo hay goto hen goppani ha teknoni e jinnaɗo meɗen Sarr Amadou Hammat ɓurɗo andirede Lido Sarr nde tawno oɗon ko jinnaɗo meɗen gorko o innira ko miñi ko kañum rutti e jomum wondude jinnaɗo meɗen Sarr Ibrahima Hammar ɓurɗo andirede Paɓɓalil kañumne kadi eɗen duwono ɗum hono no mbiruɗen ni eɗen duwono mawɗo Keyri Sabbe Kome yo gurdam makko juuta eɗen duwono amin Sarr bandiraɓe walalde rewo e worgo fof eɗen duwono ɗumen kono noonne kadi duwonortoɗen hono bandiraɓe meɗen bonnaɓe ha tengti e cuuɗi meɗen ŋorel ko hono noon duwonortoɗen hono ceerno meɗen halifa meɗen sehdi men ceerno Madani Tall hono ustare ceerno Hammady Sy to ŋorel ene hawri e Ladial ɗo henna e Dakar ko hanki ɓe guittimo ɗo henna nawtudemo toon to cuuɗi meɗen ŋorel ko hande o foti wirnede e 11h he e yamirore ceerno Madani Tall noon eɗen duwonomo kanko ceerno Madani nde tawno ceerno Hammady Sy ko goto e almadaji galle o gonno kañum hawri e Ladial en duwonen bandiraɓe ŋorel naɓe kala ko hono noonne kadi duwonortoɗen hono musidɓe meɗen ko wayno Alaji Ndudori Aliou ko hono noonne kadi e Hamidine Siley Mbocc mo ganduɗa hoore maɗa koye ɓesgu Amadou Siley Mbocc en duwanimamaɓe e nde ɗo usta amin yaɓe yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen amin janna togata a jaama toga kamera ko Djiby Dieng jogui ɗum Ali Fall woni monto o en jetti pengal dende men Ablaye Madina Gounass Ablaye Wale mo kewɗen wiide ko jaayo kono ndiyam fande mum wawi cakkude meɗen pengal makko ko engal mawni engal yaaji seetan kalten hen eɗen jetta hen mo ganduɗa ko Diallo Abdoul Boɗejo goko mo Teccan Wonayyi mo ganduɗa eɗen gandi marki koyngal muɗum no feewi to Suisse to gollimo golle joɗɗe baɗɗe fayida no feewi kanko Diallo Abdoul Boɗejo o woɗɗani mawɗo Amadou Guissé
sa wi Amadou Guisse mbiya duɗel mbiya Alaji Siley Guisse so jamantere no kaala eɗen gandi Siley Guisse wonko gollen golle mawɗe baɗɗe fayide sehil men Zobas walla mbiya Zobas mo soogue dindeje yettama jarnama jetto joguiɗol fuɗɗima laɗo haaɗi kono noon kadi mo ganduɗa ko Dembel Sow mo ndendo e kaaƴel salminama salminago needi e salminago teddugal ɗon calminten Lam Diane Ganguel Amadou Demba Dali Niang kono anda ko Friday kamɓe gandi inde nde konde firtatama ɓe kalanen yaha mum Diallo Samba Idi Samba Hawwa mo cuuɗi meɗen haadaɓe mo gurdam adnano haalede mayde addanta ɗum yejitede on calminama on jowama jettama toka ko addi foof mbasen leltude waylo waylo laamu homonima ministériel padanoɗo na wiya nana defe ɓendani ɓendi kono noon wonko ngakki hen seeɗa yaltinama haƴƴi ruttama nana surtine homonima waɗi ko jagoto tati jalti na sikkiteno wona kam homonima mataw ko ustugol ɓeydugol kono ko jagoɗo tati woni hen ha joni jaltude gueɗal namnatmami toka ko goho na wiyeteno premier ministre Ousmane Sonko e yoga e Pastef naɓe kaali wonde to banggue sariyaji ɗi no leeli Ousmane Diagne jaɓani ɗaccidde puccu ngu e labale muɗum ha wawa dogde Ousmane Diagne jaabinoma wiide ndimangu mum ngu ko mbangu kono noon mafñataki ko ma jappe ha ɗata accide haqqille mum ha wawa yettade on colmami cottumami ne jogano kulhuli to banggue ministre de la justice Yacine Fall addama wonno ko affaire étrangère lomtinama ɗon mo ganduɗa ko Bamba Cissé maître Bamba Cissé avocat dariɗo jeenoɗo e sande Ousmane Sonko jaggande e woɗɓe jaaɓe Pastef ina doga jamma ñalawma te ko doole mum namnaki e mbuɗu addama l'intérieur Jean Baptiste Tine mo ganduɗa ko gendarme général ittama toon ko ɓeeɗo ɗiɗo ɓuri mantinade e ko wiya ko ɓe mbima Sonko Ousmane Sonko dañi ko yinno laamu mum ari ɓe mbi ala no waɗirani ko leydi ndi fof jeeyi ɗum hol jaabol ma e ɗum e tokara Allah jarama a jarama en mbawa diwde jaabuwol ngol Sénégal naaɓe e Afrique naaɓe e aduna o kala ko jaabi hen ko e heddi ko goto fof ko yiyande muɗum no kewɗen wirude ni nde tawno yiyande maɗa ene wawi wasde hawrude e yiyandam no wawi wasde hawrude e yiyande maɗa kono so tawi en ƴeewi to banggue oɗo waylo wonko wayla won dirtinaɓe won samminaɓe won addaɓe kono noon so tawi a ƴeewi ɗum ɗo foof ko konngol ngol woni mawgol kono noon baɗe ɗe gonani mawɗe holko woni ɗum saabu so tawi a ƴeewi waylaɓe ɓe kewani ittaɓe ɓe kewani arɓe ɓe kewani wadde noon so tawi a ƴeewi e nder capanɗe tato e goho jagorɗo ɓe gandanɗa hoore maɗa wonɓe e laamu ngu so tawi en ƴeewi secrétaire d'état ji ɗi goni fodde jeegomo e nder hen so tawi en ƴeewi ko ɓuuri mantinde no mbiɗa ni henna ko gummogol Yacine Fall étrangère ɗum bettani hay goto hay sinno tawi o woni gando to banggue gandal makko to banggue diplôme aji seeɗan faguji ɗi o jogui e ko nandi hen kono to banggue jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe eɗen gandi ala ko ɓeydi hen ala ko addi hen ɗo wonno ɗo so wona ko ussi kam ala ko ɓeydi hen yiyaka wadde noon so tawi a woni e nokku fodde hitande fawde ene moƴƴi so tawi ɓeto waɗama ƴeewe so tawi jomum koko ɓeydi woppe ɗon so tawi ɓeydaki koko ussi ittete ɗon tan ƴeewe goɗɗo watte ɗon ɗum nani e ndeɗon toɓɓere wonde nde wonko haalete hen ene wiiya wonde kanko Yacine Fall ko neɗɗo Ousmane Sonko e hewɓe hakkillaji ene jaggi ɗum won hakkillaji kadi jagguɗi wonde o wona neɗɗo Ousmane Sonko ko neɗɗo Bassirou Diomaye Faye kono ɗum ɗon fof ko wawi wonde hen fof ko kamɓe mbiyata Bassirou woni Sonko Sonko woni Bassirou ɗum ko noon ɓe mbi kono baɗon am wi wonde koye gonɗinani ngol ɗon konngol ko heddi kone kanko Yacine kadi yimɓeɓe ene jogui kulhuli wonde ko addimo ko koko Ousmane Diagne sali Ousmane Diagne ko sali ko ɗum woni ko addira mete ko Ousmane Diagne sali ko kanko metema ndimagu makko e gandal makko e jangde makko ɗo rewi ɗo haw yetti ɗo mete ko Ousmane sali ko o saloto ɗum walla o jaɓat ɗum woni hol ɗum Ousmane sali koko
Ousmane tokara muɗum darino e hakkude aduna wi wonde oɗo jooɗiɗo ɗo ko min joƴƴinimo ɗon ko min wannatamo ko min ittintamo ko min hannatamo Ousmane Sonko wi noon Ousmane Diagne darti kañumne e yeeso suudi sarɗiji leydi Sénégal e yeeso Sénégal naaɓe kala e yeeso aduna o kala wi wonde min ko janggumi ko jangdam nde ɗo ndewmi ɗo ha jettimi ɗo e duuɓi ɗi jogimi ɗo gandal ngal jogimi e humpito ngo jogimi ngo hay goto wawa wannudemi ko sariya yamiranimi kala ɗaminiɗo ɗum e yam yo andu fawi jungo muɗum koye norgal sabu so fawi sa wi aɗa fawa jungo e norgal wona ko ene ɓooya ɗon wadde kanko Ousmane Diagne o holliri wonde so tawi neɗɗo ɗaminima e makko wonde mawo ñawdan ɗum mette muɗum e tugnade e ko halfina ko yo andu oɗon yahata koye jumre Ousmane ko ɗum wi joni noon wiyama Yacine ari lomtima Ousmane mete Yacine o e hoore muɗum o ari ko jabde walla ko salade ɗum nani yeeso meɗen ko heddi ko enen ko hakkillaji meɗen gaddi e nder hen kanko Yacine so yiɗi yo won afo Ousmane Sonko so yiɗi yo won kodde mum so yiɗi yo won sohnajo muɗum ɗum ko banggue muɗum yahata kono noon ko woni sariya ko e ko woni leydi ko e ko woni laamu ko ɗo henna e nder leydi Sénégal gila leydi ndi heeɓi jeytare muɗum fewde ñallagal hande ko rewi ɗo e jagorɗe ko en hay goto wannaka ko sariya yamirani ɗum kala hen moɗum tawno jarani ɗum woppude jarani ɗum waylude jarani ɗum e wone gueɗe ɗum noon arha ha ɗo wiya wonde ene bonira sababu nde makko kanko Yacine kanko ni hoore makko foti salade ɗum hade Sénégal naaɓe koye muɗumen salade ko kanko foti salade ɗum joni noon kamɓe ɓe ɗon kanko Yacine wiyama wonde o arti to banggue justice to banggue ñawoje holko woni ɗon kulhuli goɗɗi ko Ousmane wonko wonno e dow muɗum wonko sariya haɗno ɗum sariya haɗi Ousmane ko wiyede wonde Ousmane ɗo henna e hitande ujunere e hitande ujunnaje ɗiɗi e capanɗe tati e goho Ousmane jeeyatake e suɓgoji kala bawɗi wonde wona to banggue mairie wona to banggue député wona to banggue hoorejo leydi ko sariya haɗi ɗum joni meta kanko Yacine sariya o e kaɗɗo Ousmane o ko garɗo dagnude ɗum ha Ousmane arta walla holno waɗata ɗum ɗonne kadi ko namdal gongal nan ɗon soppini yimɓeɓe ene puttini guiri muɗumen ene batti hen hakkillaji muɗumen donc ɗum ɗonne kadi kanko Yacine holno waddata e ɗum ɗon ko heddi ko so tawi en garti e Jean Baptiste Tine wonde gendarme wonde général wonde jagoɗo kalfinal ko fati e kisal nder leydi so tawi woni o ittama ɗon kankone yimɓe foof ene jogui famamuya wonde ko ittimo ko kanko wona wasde gollude golle muɗum ala ko wasde mo famodirde e hoorejo jagorɗe o ɗum tagui mo ummade ɗon heddi ko hol garɗo ari ko Bamba Cissé noon avocat e Bamba Cissé ministre de l'intérieur min nanggumi ko bambaji ɗiɗi goni ɗon ko saabi ɗum ko Bamba Cissé ko wiyete ko avocat Ousmane Sonko ko Bamba wona Ousmane tan o meeɗi défendade dossier muɗum ko défendi dossier Ousmane ko e joni Ousmane ko dari ko o dartinani défendade woɗɓe ko wona Ousmane walla pasteur noon walla politicien walla wawɓe wonde ɓe ngala wonde foof avocat ko avocat tan eyyi kono wadde défendre ne yooɓe e walla wadde défendre taw yoɓetaki ay avocat meeɗa wadde défendre taw yoɓaka kala nde nanɗa avocat waɗi défendre yoɓaka ko yoɓaka ɗo kono ene yoɓe ga ala wona avocat ji togara ne mballa miskineɓe ne mballa towajaɓe oɗo ala togara fattan woni avocat ji ne mballa miskineɓe kono ko mbimami ko eyyi no waɗi kay wona foof ɗo ene yoɓe ga mboɗo jaaɓi ko jobdi kono won hen mbimi wonɓe ganduɗa hande ne gawi tribunal tan mi riwtani wona waɓe tribunal jiiya neɗɗo o yummeɗo nayejo ina toña kagam ne kepta namno haala jaɓa wadde défendre temedere aroɓe tribunal won temedere aroɓe toon par ce que courtier ji nani tribunal aroɓe e nangaɓe ɓe ko adiɗo ɓe mbaɗa garde à vue ɗo henna won aroɓe ma mbima wonde meta aɗa jogui avocat mbiya ala mi ala avocat yaaha addoya avocat o ara wima joni noon koni kaldon wima so tawi aɗa jogui gonanɗomo to holmo mbawmi noddude toon téléphone totta ɗum numéro téléphone noddo koreji ma haalda e muɗumen haaldude nde ko addi ɗum ɗon ko ɗum addata jobdi ndi won avocat ji kay nani toon ɓe gandanɗa hoore ma won ɓen ɓe joɓetaki par ce que wonɓe ganduɗen hen
wadde gasi wonɓe ngannduɗen kono mbima wonde ko so tawi a ƴeewi aɗa lima limore a ƴetti temedere a fecci ɗum pecce ɗiɗi a fecci pecce ɗiɗi a tawi nde feccere woni capanɗe jeegom ndega feccere woni capanɗe nayyi ko limore capanɗe jeegom nde tan nanguete kono capanɗe nayyi ɗen jogui fayida e wallude miskino joni Bamba Cissé beele ma o continue ha joni wadde défendre o nattat wawde wadde défendade cabinet makko somo jogui goɗɗo ko goɗɗo won hay cabinet o walla cabinet o udda so ɗum ala ɗo joni kanko hankkadi ala mo wawi défendade goɗɗo to banggue avocat wutte avocat mo ɓorninowo heddi noon ko o ari ga henna to ko bellello ko pettello ko kanko tan jeyno gandal makko jeeyi gonka makko défendade kala mo wela mo yiɗi défendade ɗo ko leydi to ko goto o défendotono ɗo ko leydi no woruno fawi e dow guenol makko leydi pawidi e dow guenol makko ndi noon sababude neɗɗo goto hoto addanmo bonnude kankone gandal ngal o jangguno ko jangguinano ko neera ko hoto addanmo bonnude ɗum sababude neɗɗo goto o min de to banggue hooram eko wonno ko min de to banggue hooram mi ɗaminaki hande o kanko Bamba Cissé oɗon wondemo ministre de l'intérieur wiide wonde saabu tan oɗo wiyama wonde ko kanko défendino ɗum e sahaji nde muusira nde hankkadi ha ɗo koko weeli ɗum ko o waɗata inden président de la république hoto fayi so tawi woni ko oga addimo koko weeli ɗum ko o waɗa te enen foof eɗen gandi sénégal naaɓe fof aduna o foof ene jogui humpito wonde kanko oɗo premier ministre fandare makko woodani so wona nde o jooɗi e jappere laamu nde ko ɗon mission makko joofata tene kadi militant ji mabɓe e koye muɗumen ko ɗum woni ko mbaɗi ko ɗum woni ko nangui surtout ɓe gandanɗa hoore ma par ce que militant ji mabɓe hande o militant ji ko pecciɗi pecce no foti pecce tati nani hen goo joni noon ha wiyama ni feccere naya ɓiire nana ara goo hol ɗum goo ko feccere ɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen gonɗinan sowona Ousmane Sonko ɗiɗi ko ɓe gandanɗa hoore maɗa kamɓe fof gonduno e nder Pastef o ɓeɗon gummima tawtoyi Bassirou Diomaye coalition Diomaye eyyi tati ɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen ko wellelɓe nayaɓijo garoyowo o wiyama wonde président assemblée nationale e hoore muɗum mouvement muɗum nana jibine eyyi ɗum en jiyani ala en jiyani kono noon koko nanɗen bisimilla eyyi mouvement muɗum nana jibine wadde en gandi to banggue Pastef to en ɓe peccima ɓe nani to ɓe nani ga en heddi noon ko hande o kanko oɗo Bamba Cissé o wondemo ministre de l'intérieur addantamo yaɓɓude saria wondemo ministre de l'intérieur addantamo ñamtude ko turno woni ko turno ko wiide wonde mi waɗata fenade jomum wonda ɗum so tawi a wi wonde mi waɗata fenade a waɗi fenade a ñamti ko turnoɗa saabu ko woni fenade nde ko ka turno ɗum ha laaɓi ceer so tawi a waɗi ko wona fenade firti ko a laajtima ɗum a artiri ɗum ko hen banggue ko heddi ko to banggue ha joni wayloji ɗi hollirama Cheikh Nia ari kañum ko diplôme de carrière ko toon dillanno c'est ambassadeur to banggue gandal muɗum to banggue golle muɗum koye nder ndiɗon mbaadi dillanno wadde ɗon ene wawi yakorede jaɓede wonde ko joni laaɓi yiiti wona muɗum woni joni laaɓi yiiti wona muɗum kanko Cheikh Nia o yimɓe fof ƴeewi gandi carrière makko to banggue diplomatie holno sifori wadde noon so tawi o tottama oɗon poste firti ko laaɓi yiiti wona muɗum adane laaɓi ki yiitano wona muɗum wonno tan koye fondede tawama fotata tawde tawama fotata laaɓi ki yoki itte toon ki ƴewane wona makke joni ki yiitana wona makke joni noon heddi ko kamɓe ɓeeɗo henna no wiyatno Bamba Cissé woni Ousmane Diagne woni Jean Baptiste Tine e ko nandi hen kamɓe ɓeeɗo henna tato ɓurno wonde dille e nder laamu Bassirou Diomaye Faye heddi noon min ko ɗeɓi hawdemi seeɗa hande o ko yimɓeɓe kala mo ena haala Bassirou Diomaye Faye kam ko deuxiéme position tan toujours holnde Bassirou heɓori wonoyde première position an min namdoto aɗa waɗi yiyamo ñande foof ala min mi yiyatamo somi yiyannomo kay mami wimo wonde yo darto e position makko première position par ce que so tawi woni leydi Sénégal ene yiile heko président de la république leydi ndi ko kanko halfina ɗum ko kanko totta guinol golle ngol yo jogo leydi ndi ha timma fodde ko foti jogade ɗum ko kono noon hoto rew wiyoɓe mo wonde o wawa jogade o timmani président de la république tawde o timmani yo tottu timmuɓe ɓe walla yo tottu timmuɗo
yo andu ɗum ɗon ko jennor makko tene kadi kala kalɗo ɗum koko yennimo so jaɓi so jaɓay kala biɗo mo wonde Bassirou Diomaye Faye gonɗo président de la république mo Sénégal o en nani Guy Marius Sagna o haali wonde Sénégal jogui ko président légal et président légitime ko gonga kanko Bassirou kanko suɓa kono wona kanko woni président aɗa andi kam jennor e kuddi wawa diwde ɗo mais kono Abou ɗum kamɓe koɓe anduɓe eɓe mbiya koɓe jangguɓe holno ɓe mbaɗirta ɗum e nder lande mabɓe ɓe lelna ɗum ha wawa yaade tokara aɗa andi min mbimi nguɗo laamu ko laamu diplômé ɓurɗo towde jeeyaɗo e nder mabɓe haadi koye inspecteur impôt et domaine kala mo jiiɗa ene totta diplôme ko wona inspecteur impôt et domaine andu jeeyaka e nder mabɓe kamɓe Pastef naɓe ko garɗo tawriɓe e nder Pastef a jarama toka kono noon mi wiya hen konngol tan neɗɗo mo anda so andi anda ma dañ gandal a anda sa tawi ganduɗo accu ɗum ɗon liggoɗa e muɗum tawi a jaɓi eyyi ko ɗum woni ko mbi a jarama toɓe wonde gartene liberté provisoire mo Farba Ngom docteur makko haalino wi rafi no wayni yadani e songgo wona docteur makko e gon ko arde ko gila eyyi mi wattete lawol wona docteur makko gon ko arde Abou mi wattoka toon fuɗɗi ina yaaha ha woni expertise ordre de médecin e naggam ina ngabboya tan ngabboya ha ɓeyde towde ɗum waɗi wiide noon eyyi aɗa andi mi wima wonde wona docteur makko kamɓe ko kamɓe kaali kamɓe mbi Farba sellani avocat ƴetti mbi Farba sellani procureur de la république juge kamɓe fof ɓe ndenti ɓe ƴeewi neɗɗo ɓe mbi wonde ko gandoto banggue ñabbuli yo ƴeew Farba onde ƴeewi Farba gonɗini wonde Farba sellani to woni to fotan toon wonde ɓe mbi ɗum yonani ɓe contre expertise ɓe gaddoyi tato woɗɓe ko kam gadano kamɓe gaddi ɗum tato woɗɓe ɓe ko kamɓe gaddi ɗum e kono médecin Farba o no haalde Farba sellani Abou médecin Farba o hayso wi Farba sellani on en ene jogui ene wawno wooda no nanguira tene kadi ko ɗum tan woni ko nanguira wonde ko médecin Farba tan ene wawi haalde haala tan koko weeli ɗum koko yiiɗi metama Farba woppita walla ko nandi hen kono ko haalno ko ɓe jeddani ɗum ene wawi nanguirede ko funti funere ɓe jeddani médecin Farba o a famide joni noon kamɓe ko kamɓe gaddi médecin ji nayyi goɗɗi wona médecin Farba o tan gadanomoɓe gadduno ko kamɓe gaddi médecin mabɓe tato woɗɓe ɓe ko kamɓe gaddi ɓe goni nayo ɗo joni mbiɗa jedduɗen toon joni yawtu kono mboɗo andi idi kamɓe ko médecin Farba idi wiide neɗɗam o wawa wadde naggam o yoya pavillon spécial walla ha saabu joni ce qui est important mbimami continue ko neɗɗo Farba o médecin makko o biɗo wonde Farba sellani o min baɗono am gonɗo ga mbaɗo wawi wiide wona gonga o waɗiri ɗum tan ko ha Farba mi jaaɓi mbiyaɗa onon fuɗɗoyi eyyi mi on wawi wiide noon tan pour ha Farba woppe on ɓe gonɗinani haala muɗum mbiman ɓe gaddoyi goɗɗo kamɓe ɓe mbi yo ƴewto oya ko haali ko on de ari gonɗini ko oya haali ko ɓe mbi wonde onne kañumne ɓe gonɗinan ɗum ɓe gaddoyi tato woɗɓe fanniyankoɓe goto e fannu mo yaari ɓe joƴƴini ɗumen ɓen uddima jaltini hono ko ɓe jaltino ko ɓuuri ɗum ni hulɓinade kolliri joni noon ɓenne kadi ɓe mbi ɗumen ɓe gonɗinani ko muɗumen ko e ɗo joni Farba holko nangui ɗum holko heddi ɗum toon holko haɗi ɗum woppede nangui Farba ko doole binoɗo wonde mami haɗe mami soke mami waɗi ni mami watte ni ko ɗen doole woni ko nangui Farba kono nangani baɗe ɗe o waɗi walla bonande nde o waɗi walla fenade walla ko wawi wonde foof wona ɗum nangui toon Farba wadde noon ko nangani Farba ko woppata Farba ko nangui Farba ko ɗum tan woppata Farba nangui Farba ko minen laami ko minen jeeyi ko minen goni joom doole en doole amen jooɗima e becce maɗa ala ko mbawɗa hen a ittata a addata guittowo ittanma ɗum ko ɗen doole hande kadi gummoto e becce Farba mbiya wonde min goppiti min gummima e becce ma yah kono so wona ɗum Farba wona goppetede ko heddi ko noon so tawi tan woni koto banggue saria wonde ko tuuma ko ina woodi koyo ñawore waɗi o ñaawe so tawi kanko waɗi yo fiye inni ɓuuri he ko saria fawi e dow makko fawe e dow guenol makko hono no mo kala baɗɗo ko fotani wadde so tawi noon o waɗani ko yo woppe kala gonɗo ɗo ko ɗum woni ko haali ko heddi ko noon kanko Farba hande o wonde ɓe mbi
hanki avocat ji makko nannino demande muɗumen pour wonde yo wellite seeɗa o yalta ngam wawde safrade tawde woni to ɓe gandi kamɓe koye mabɓe wona nokku makko ɓe mbi wonde ɓe nawatamo ko pavillon spécial ɗum haala muɗum yalti e jayndeji hande ɗi wonde ko pavillon spécial ko toon o nawete mete noon o yeehi walla o suwayade mete ko hande o yahata walla ko janggo o yaha ko wawi hen wonde fof kam ɗum yalti heddi ko enen so tawi nguɗo laamu wiyama wonde ko laamu heedam heediji ko laamu ndolago en mbawa yidde ɗum holko woni ɗum Azoura Fall ƴatti ko premier ministre ƴatti président de la république ƴetti sénégal fof aɗa andi ɓe mbima wonde ƴettade leydi holɗo fawi sani ƴettade leydi maɗa fof no worno mawɗo leydi saɗi ƴettade leydi ma fof no worno koye gueɗe ɗiɗi ndewata soit ko nangga drapeau leydi maɗa duppa ɗum walla berta drapeau o jaɓɓa e dow hen way kono a yaɓɓe leydi fof so ɗum ala ƴettoɗa mawɗo leydi maɗa a ƴettima leydi fof Azoura Fall ko ɗum waɗi nde waɗa nangga nde nangga nde holko waɗa ko premier ministre yeehi ha toon yaltinimo min mi wiyata salminoyimo de mi gonɗina premier ministre ko jaaɗo salmino ala premier ministre ko jaaɗo hon wi wonde goppemo Azoura woppama wiyama sellani nana continue wadde e haalde ko ɓuuri bonde e ko haalanno ko holko tawi ɗum hen haydara laamu nguɗo ko laamu ndoldola ko laamu heedam heediji en mbawa jooɗade e leydi hitande fawde ko enen laami wiya wonen enen yimɓe meɗen hay goto meeɗa wadde hay lawol gotol bonande ko ene nanga ɗum ko ɓe tan mbaɗata bonande ene nangue wiyede tan ko sengo woto ko ɓeeɗo hangude waɗoɓe bonande ene nangue kono ɓeega en wonduɓe laamu ngo hay goto meeɗa wadde bonande hay lawol gotol saka nangue walla ni wiyede tan kam waɗi bonande no foti yimɓe hande o nanga sababude liberté mo gandanɗa hoore maɗo godnoɗo guila leydi sénégal heeɓi indépendance hay ni e laamu Senghor laamu Abdou Diouf caɗele guuraɗe hande ɗe to banggue ndoldoɗa to banggue ɓittede nde e aduna oɗo yarata hande ɗo ɗiɗon laamuji kawrani hen hande o wiyete ko wellitare wiyete ko liberté kala koɓe kaɗanno koɓe kaɓotono eɓe mbiya wonde ko ndoldolag eɓe mbiya wonde ko fenade ko justice kaari ko gendarmerie kaari ko armée kaari fof hande o arti e juuɗe mabɓe wonti armée mabɓe fof hande o arti e juuɗe mabɓe wonti armée mabɓe armée mabɓe ko kamɓe jeeyi heddi noon enen de sénégal naaɓe en ngala haaju e goɗɗo joguiɗen haaju koye Bassirou Diomaye Faye ko kañum woni cuɓaɗo Bassirou Diomaye Faye kañum suuɓa yo ardo leydi sénégal heddiɓe kanko suuɓi ɗumen kala hen noon mo joƴƴini waɗi bonande ko hawrani e leydi ndi ko ɓesgu leydi sénégal 17 million bani adama wonɓe e nder leydi sénégal ɓe ɗum hawranani o fotani ƴewde ko welli neɗɗo goto o tan o wiya wonde omo heddo e yidde muɗum kanko Bassirou Diomaye Faye président de la république 17 million bani adama so tawi o wi omo wassoro ɗum fittandu neɗɗo goto min de mbiyatmi ko juumri min fof e famɗude hakkille min fof e famɗude gandal fotani wonde ko 17 million bani adama ko kañum wi Bassirou Diomaye Faye wiiw jaɓɗo e caliɗo belaɗo e mettaɗo ko kanko Allah suuɓi kanko jooɗi ɗon wadde noon yo fewnu o moƴƴina o tijjo cimtol moƴƴol ko wona cimtol ngol Jean Bokassa dañi ko wona cimtol ngol gandanɗa hoore maɗa ngol Samuel Doe dañi ko wona cimtol ngol gandanɗa hono ko lamɓe woɗɓe jooɗinoɓe e leyɗele muɗumen ene nanga ene piya ene kirsa ene tonga ene mbaɗa n'importe quoi o wasa dañde ngol ɗon cimtol en jiɗanamo ɗum ko mbiɗa daña ko haɗa haali maître Bamba Cissé mbiɗaɗo gonɗi ni wona Bamba Cissé avocat Pastef oya ala wona on eyyi ko Bamba Cissé gonanɗo leydi ndi foof wadde so tawi waɗi peewal a ɗaminaki janggo kamɓe jaaɓe mabɓe mbaɗa kona lawol o jagga jomumen hade mbiɗaɗa hoolimo mbimi wonde ko Bamba Cissé ko bambaji ɗiɗi jiyanmi ɗo hande o no ko Bamba goto hanki o goppen on mi natti yiide ɗum mo hande o jiyanmi a ɗamini o ma jaggu goto e mabɓe kamɓe hande o so tawi kay woni ko totta ko o respecti ko totta ko o jaɓi gollude ko totta ko fodde ko foti gollirde ɗum ko mi yiyani so tawi mawo dañi hen jumre a jarama en jaltinirtoɓe gonɗen koye liberté provisoire Farba Ngom
en gona sayankoɓe na wawi expertise baɗaɗo contre expertise baɗaɗo banggue cellal ngal e foof ko waɗa ko won suudu windu yo acce kono cuuɗi ne kewi e nder sariya cuuɗi ne kewi e sariya suudu fof ne jogui hen doole mum pour kewno jogui hen on wawi jabde o salo ñande wonde ma en eto ƴewde fannuyankoɓe so tawi wiyama o wi yo accu o wi accetaki hol hen mo konngol mum rewete ko wona ɗum ko toga en gartat e alhaali Bocar Samba Jeewu walla Bocar Samba Jeeyi jeewu eyyi kono ko jeeyi wonno mataw wonti jeewu tan saabu aɗa andi ko jangel umma faya to toka ko haala hen ko coow on heewi Bocar haalino hakkude Abdoul Mbaye haalino wonde Bocar artanoɓe wiyaɓe jaafuɗum Abdoul Mbaye yaafu ɗum ko ni e ni kono won haala kesa yalti hen ko pamɗa kan haala e Togar aɗa andi gueɗe ɗe so tawi a ƴeewi ko haala he e haala banque ene hulɓini woni sa joguima jawdi mbiyeɗa wonde jawdi da fotani moftude ɗum e nder galle ma ya naw banque sa nawi banque eɓe jogui lobbuli ɗeɓe lobbintuma janggo e jaam jawdi ma a wasi ɗum hay ɓiye rontata hay so koye gonga gonɗa hay a wawa wonde gonga ni e dow mabɓe surtout wone banque uji Bocar ko tampini ɗum foof ko wade no am ni ene jeeya hen woni wade no am ko wasde humpitade bindol to banggue farayse wasde humpitade wone gueɗe kala muɗum nangue koye hakkille muɗum ko haalno rawande sa namdirimama hande hay virgule o woppata kala ɗo rewde no omo andi foof o haali yimɓe nani heddi koye banque o jotodiri banque mo jotodiri one kadi hare nde o woni bellello e hare nde o ala ballo o ala jingowo kawtal kileneɓe banque ne gonde makko de kileneɓe waɓɓe no wayni kawtal mabɓe waɗɓe no wayni en nanani kileneɓe waɗɓe wonduɓe e makko jalti hono jalteɗe o yaltata ɗe e hare nde o hare hende ha kañumen kaali hen fodde ko foti noɓe kaali to eɓe kaala kono haala ka ena ɓe kaala omo jogui yaltuɓe volontaire ɓe ganduɗa ina kaala haala makko en mbiyani wonde ɓe kaala ha yo kono haala ka mbimi min de so tawi ko hare ala fiide ene ɓuɓtina tawde ka hare nde gasani ala ko goɓɓe tan kay ala wona lamba gonɗen wona sippi o wocci e walalde gonɗon de wona dungel e suwaye en jaragel de ɗani ɗon de togal ko haya gandal e haggilantagal duuɓi 17 jomum en haaɓe victoire uji 12 e jaarowo hande o duuɓi 9.5 kanko duuɓi 9.5 duuɓi 17 aɗa haaɓe haare 12 victoire a dañi ɗum ha joni jawdi ma donka hebde ɗum ko waɗimo hebde metanami ɓen ko haɗimo hebde ko banque koye banque o waddata o waddani e neɗɗo ay sinno ko neɗɗo tawanno saria o gasi ɓooyi kono ɗo ko banque foof yiyata so wona mbuuɗu Allah ala ɗon annabi ala ɗon Cheikh Tidiane ala ɗon goɗɗo ala ɗon woni ɗon tan ko annabi mbuuɗo o ko kañum jooɗi ɗon kañum rendinen ko kañum sernata hen banque yen kala nde jotodirɗa e muɗum andu feere ma boni kono wona foof togar banque ala won banque ji ɗi yimɓe moftude kisina ndeni mbimi ala banque kala nde moftuɗa e muɗum yanane hay sinno ko an hande o nde vertuɗa e compte ma banque foof ma yi koɓe cirata hen mais gueɗal enen nden gueɗal sa nawi a mofti gawri ma cammeje ma e gueɗal joom gueɗal won foti hebde hen kono wona koye welede ma dokka ɗum eyyi banque ala welede ala banque ko ala e sago so sallima yaltu paya banque goɗɗo banque ji potani abou woni ko mbimami ko mbimami wonde ko banque foof mo garɗa so tawi a wi wonde aɗa waɗa ɗo ngaalu maɗa eɓe jogui ɓiile so tawi a wona kumpitiɗo bindi wona ni kumpitiɗo bindi foof wawi andude ɓiile mabɓe ɗe won ɓiile ɗe ɓe jogui e nder compte maɗa ɗiɓe bannata ma mbaɗa tawa ko an waɗi a faamide taw mbaɗɗa ɗum koye dow majjere taw kadi ko kamɓe mbannuma ɗum no foti compte oji joguiɗa banque sari ɓe mbarma no foti compte oji joguiɗa an min mi ala compte ni jogoto compte ko joguiɗo kalis mo ala kalis holko waɗata compte a yaw hay temedde joyi ne waɗe hay ujunere ne waɗe togara banque compte temedde joyi eɓe mballuma saaha ɓe ñamluma ɓe ballani ɓe wona ka joɓo so ballal ka yoɓe dokki voilà ido keke wona ballal eɓe mballuma saɗa jogui projet ji laaɓɗi sa woni joɓowo laaɓɗo eɓe mballuma won waɗɓe réussir banque ji de
kala mo jiiɗa biyeteɗo baɗɗo réussir e banque ko ene wuuri kala ñande o maayi ay banque uji sa waɗi e maɓɓe mbuuɗu soɓe ñamlima mbuuɗu yenen eɓen mbaɗema ndewmi tikil mi bonnani ɓe noon eɓen mbadda e maɗa ndewmi tikil wona kanƴi fof de eɓen mbadda e ma ndewmi tikil so tawi aɗa selli eɓe gandi so tawi a sellani eɓe gandi so tawi a selliraka eɓe gandi saɗa sellira eɓe gandi jomum ñande fof sellani windanama ordonnance goto a yeehi pharmacie a soodi eɓe gandi a soodi paracétamol so tawi ko injection mbaɗanoɗa kamɓe banque uji eɓe gandi so tawi jomum sellani tampi eɓe gandi entri eɓe gandi fi hoore leydi ɓe mbadda ada e compte o ɓe mbaɗa ɗum bloqué hay goto jogotako accès e compte maɗa bancaire hay sinno a waɗino procuration ala ko nafata ala hay sa waɗi procuration mbi eɓa compte kay towa mbaɗanaɗo procuration wona ari tan kay a heeɓi annen e bo eyi kono banque kay mbiyata ko somi tawaka yo kaari ƴettu kono so wappama tan gaɗa fof ƴettu tawaka yo kaari ƴettu tawa aɗa wuuri kono so tawi jomum maayi kay ala somi tawaka ɗon kay ko saria e ala biyannoɗo kay ko wona lomtoto kay wona toppito gueɗe ma mi togata ay mo mbaddaɗa o ko oɗo so tawi mi yiyaka oɗo so tawi ari a famidi kono namdoto noon fof totte ɗum ko eɓe gandi aɗa wuuri Allah to Allah neɗɗo namte ko nima so joom suudu mum so miñum no waɗi e banque ji ɗi mboɗo jaɓi noon joom suudu mum no heɗomi haalantogara ko aɗa wuuri tan eɓe gandi aɗa wuuri a famidi procuration mo mbaɗɗa o haaɗi koye gurdam maɗa jomum so tawi maayi mbimam kala nde fi hoore leydi ñande hen ɓe mbaɗata bloqué non yimɓe heewɓe toga nana jaa procuration o noon waɗanoma kono jomum maayi wona fof en non wona fof en toga wontata ko maɓe jurnotoɓe ƴeewa an holko joganiɗaɓe ɓe tiira ko joganiɗaɓe mi jaɓi ɗum fof kono won yiƴƴi koye kalis mo bannoɗa toon o gasi jomum men noon ɓiɓɓe muɗum gona ɗon jomum jooɗo lebbi 5 lebbi 6 famille wona e caɗele wiye kamɓe de bammaɓe liggino kalis o yeehi waɗani leydi hitande ɓe borjini jawdi ndi boni iwi to faati gani taw hara mi jiiɗi ko banque uji garani kala muɗumen a jarama toga Djiby a jarama guilnane wen koƴemaji ɗi gasi a laaɓi yafnade bandiraɓe Abbas Sarr ɗo no yewtere nde lomtade yolnemo tawa ko weeɓani toga hokkongo ma cakkitol hande pamenen Bocar Samba Diew amin ya Allah hawo serta e nde saɗede amin yo Allah ɓiltu baɗo no Farba Ngom amin amin garta e juuɗe miskineɓe amin palasuji maɓɓe na ga henna ko wona nder eɓe jogui balle kewɗe gandanɗa hoore maɗa yimɓeɓe eɓe mbaɗana ɗumen ɗeɗon balle ne ko gonga ene jokki dartaki kono so tawi aɗa yiya baɗantunoɗo ma ɓurata welde e so tawi ene waɗanma a yiyata ɗum yo Allah ɓiltuɓe e dow jam e ko heddi kone so dodirde e bandiraɓe ñagade ɗumen yaafoy e nduɗo lewru teddundu gandanɗa hoore maɗa ko hen nelaɗo Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam yino aduna eɗen beltoro ɗum eɗen ndenda belemma e dendagal ɓiɗɗo julɗo biyowo ashhadu an la ilaha illallah hay nimo wona julɗo beltortoɗo nelaɗo eɗen beltoro ɗum e oɗo nduɗo lewru teddundu eɗen mbiya bandiraɓe yoɓe jarlo hen ɓe jaaho julɗo l'islam en kam weltorto nelaɗo tan julɗo l'islam en ke mata weltorto nelaɗo tan walla ne waɗi hen wappotoɗo wonmo wona julɗo eyyi ko haymo wona julɗo taw aɗa weltoro nelaɗo jomum ne wawi wonde julɗo wasde wonde julɗo taw ene weltoro nelaɗo an kam won jangguɗo adi ayi saabu adi an holko cikkata an to kadi min komi ceerno de aɗan noon ceerno Saybane o wi wonde wiide min yo neɗɗo rento mimuji tati eyyi go yo neɗɗo rento mim gadano gandalam ngal yo neɗɗo rento mim mbawkam ka yo neɗɗo rento mim jawdam ndi gonga ɗiɗo mimuji tati ko dente ɗum firtata saabu kala ko mbawɗa hen won garɗoma dow eyyi aɗa andi sa wiyama kaye ko mbira keeci ullundu keeci kimmemata leydi yo ha diwan moon so a salnima tan woto jooɗi e reedu makko kayi ko joom gandal lamo foti ko kamilu kaɓɓaɗo wonɗo yaaha o tawa kamilu kaɓɓitama ɓuwamo gandal Hammadou Amadou ɓurɗo kayi ɓuuri yimɓe fof yade jawdi hande ko multimilliardaire ala ko ala wonɗo yahata o tawa wonmo ganduɗa weccita mum ɓuuri hoore kalis makko wonni mo gandanɗa hoore maɗa ni taw ni ko miskinal Ahmad Barka Fall wona ko ujunnaji ɗiɗi ugguya tan ƴetti gomi ɗum ha yoori kos
namdo sile coyir Amadou Ba ujunaji ɗiɗi ugguya ho tooñ toga gasi ala ko tooñ ma gatta yewta wonde taw ko yewta rendu e pinal e yonta so Allah lamɗo jaaɓi ɓurɗo andire dulendu sar yo welede Allah won e makko amin amin ni mbami addantama wadena wayani gonga saɗa wone rendo maɗa aɗa jooɗi jarani ni ko aɗa wiya ko ni mbami sa wonde yimɓeɓe fodde mintaji 10 tan ɓe gandi no mbaɗa tawa haalani gasi alaɓi paminen Allah jaaɓo gayi kuccodirnoɗen Djiby Dieng jogui caméra Ali Fall montata ko ɗo katten ha ñalawma goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi Allah ne wawi taw Abbas arti gam lomto yewtere nde